Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV, mi silminake dow moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortoke ɓe tindinoje meɗen. Tindinore nde gaɗen hande en tindinay ɗum tindinore ɗiɗi ko larani probléme batterie. Ɗuɗɓe nder meɗen ɗo sinka, a tawa goɗɗo charge téléphone muɗum jotta a tawa batterie man timmi. A tawani téléphone ji may ɗo ɗi jokatako batterie, yake feere a tawa goɗɗo tumo wiya batterie téléphone muɗum may woɗa, ko nde wonnake, ko nde heɓi probléme e ko nandi be majum ni. Ɗuɗɓe nder moɗo ɗo sinkana min sin probléme may ɗo, ɓe ƴama min useni application wala na, lawol ngol goɗɗo tokkata waɗa ni heɓa ɗum acca yarango ɗum batterie mere mere. Miɗo matina wala application je min mi mari mi andi je a waɗata heɓa ɗum acca yarango ma batterie, mais ɗon lawol ngol a tokkata an be hoore maɗa, a yaha a nasta a yiya deydei application ji maɗa kam application wa ngaye be ngaye on ɓuri yarango ma batterie. Bana mi tindino on ha tindinoje ɗiɗi ko salino ha deydei ɓen larunoɓe vidéo ji amin ko faɓɓi, mi tindino en ɗon lawol ngol tokkata yake feere a tawa application ɗo yaranma batterie gal arrière plan, na a naftiran be application may ɗo, a wala hutinora be application man ɗo, amma sai a tawa nga ɗo yaranma batterie gal arrière plan, batterie be connexion fo yake feere kam a anda, a tawa batterie maɗa timmi. To tindinore nde mi tindinta en hande ɗo, ɗon lawol ngol a tokkata a nasta a lara yiya application ji ɗiye be ɗiye on jarantama deydei batterie gal arrière plan, e no ɗi jarirantama batterie may ɗo to ɗum ɗo hosa sosai. To ɗum application wanga naftirta ma a andinani ma ɗum application wanga naftirta sai a ɗalanga. To ɗum application wanga a naftirta ba hutinirta be maga ɗo sai a désinstalla nga tan a ittanga, ngam nga wala nafu, nden bo nga ɗo yaranma batterie mere mere. Yawa ɗon deydei shawari e dabare nde mi hokkata kommojo fo. Ngam may to a mari haje larugo tindinore may ɗo no ɗum warete, watan vidéo ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare, e nden bo hatton may ɗo a famankeyo noye sembe batterie téléphone maɗa. Mi tan min pamani am sakiraɓe, ngam may ɗo mbatani vidéo may ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare, heɓa pamon deydei no ɗum tammi salorago. Amma hedde ko may ɗo deydei ko larani hala ƴami meɗen ɗi ƴameten ƴamidi Sakafa, miɗo yetta on sosai, wallahi miɗo yetta on sosai. Miɗo matina bo ha nder ballegal nde mi tammi hosugo mi waɗa vidéo banta vidéo salinogol deydei commentary ji moɗon ɗi gaɗɗon, mi jangana on commentary ji moɗon, on ɗon dara deydei ɓe on waɗanay ɓe min commentary heɓa min kolla on kewo min ɗon giya commentary ji moɗon ko ndeye. Yawwa yugo deydei ɗuɗɓe nder moɗon nde min pe'ini ƴamol banni fu ɗo kabda njabo, ko ɗo andi ko andaman fu banta min matinta on ponde Sagafa moɗon gi on kefta na on keftata, ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ponda. Dalila may hande bo mi waddani en ƴamol e ngol Sagafa man ɗo. Ƴamol ngol mi ƴamata en hande ɗo ɗum deydei ko larani hala ballon. Mi yiɗi mi ƴama en en 2017 ɗum ɓe on kosi Coupe d'Afrique pija ɗum ha lesdi Gabon. Coupe d'Afrique ni je ɗum fiji ha Gabon en 2017, ɗum pays toye on hosi Coupe d'Afrique may ɗo hakkunde pays ji tati ɗo, hakkunde lesɗe tati ɗo. Numéro 1 Cameroun, numéro 2 Algérie, numéro 3 Égypte. Hakkunde lesɗe tati ɗo Cameroun, Algérie et Égypte, ɗum ɓe on kosi Coupe d'Afrique pijanga ha Gabon en 2017. Ngam may ɗo to a andi ma windan min les babal commentary, to a anda bo fondu heftugo ngiyen a heftan na a heftata. Ngam may ɗo mi tan mi hokkugo jawabu man ɗo ha deydei ragare vidéo may ɗo, jawabu latti ɗum sahi ma bo mi wiya jawabu latti ɗum laɓɗum. Ngam may ɗo on jarama. E non ko larani hala ƴamol ngol mi ƴami en kenya, mi laari ɗuɗɓe nder moɗo ɗo gaɗa commentary ko larani hala wakkatire nde hani gaɗen ko jabago jawabu ƴami may ha vidéo ngol hannden, ha vidéo ngol jango mi laari ɗuɗɓe nder moɗo gaɗi commentary ji en matino bo ɓawo to en gaɗi vidéo may ɗo sai ɓawo balɗe ɗiɗi nden nalli men. Ngam may ɗo hande ɗum ciki wande gotel, jango ɗum cikan balɗe ɗiɗi, ha vidéo ngol mi tan mi waddango en jango, mi tan mi hokkugo en résultat noye ɓe on ɓuri jalago. Ngam may ɗon tammi larugo jawabu man ɗo to Allah muyi. Ngam may ɗo tan billa on be surutu en dilla nder tindinore meɗen may nde hande gi'en deydei no nde tammi salorago. Amma hedde ko may ɗo miɗo toro deydei kala ɓen ɓe abonayi fu tan gijjite warugo les ragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo, on gara on mema dow maji banni, ɓawo to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru, sai on mema dow magel banni, ɓawo to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton, sai gar on mema ngel dow, to ɗon hokkata on deydei kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on darangol be koyɗum. Nonnon tan gijjite warugo deydei ha alama kolel like ɗo, on gara on mema dow magel, to on memi dow magel on gi ngel garti amblé ɗo on hollata deydei vidéo may ɗo ngol fottani on, tan gijjite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage ta min heɓa min gada ko waddunogon vidéo ji tilimɗi. Nonnon miɗo toro on tan gijjite warugo deydei ha babal alama sharing ma bo partage ɗo, on partage lien vidéo may ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp, Facebook, Telegram e ko nandi be majum, heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Yawwa arande man ɗo ni sakiraɓe to en gari nda deydei paramétre téléphone am ɗo, to a wari a nasta ha nder paramétre maɗa to yiɗi a lara e application ji ɓurɗuɗi yarango ma batterie, heɓa désinstalla ɗi. Nda paramétre téléphone am sai mi nata dow maga banni, ɓawo to a nati dow paramétre téléphone maɗa a lirtoto less, a dépend nder téléphone je naftirta, a yi'an ɓe gaddanima misalu man ɗo foti ɓe gaddanma deydei laboratoire de batterie, jotta banta je am min ɗo mi tan mi a lari nda ɗum ɗo
mi tammi a laari nda ɗum ɗo nda ha ɓe ngaɗi ɗum exemple man ma bo accu ha mi cappanoma ɗum ɗo ni banni mi tammi a laari nda ɗum ɗo laboratoire de batterie ça dépend de téléphone maɗa nganga mi waɗi téléphone je mi waɗirta vidéo ɗo ɗum Tecno Camon 15 ɓeɗo windi laboratoire de batterie to deydey on jogiɗo téléphone isin ko Hawaii ko nandi be majum a tawan ko ɗum batterie tan ɓe windi ko deydey inde ferere ni en kam mais a nasta ha babal batterie tan an kam wawata nasti dow majum banni ɗum maɓɓitanake ma se a dirto less se a waran deydey nda ha lignol ngol jotta mi fotami diidana on kuje boɗejum ɗo heɓangi on deydey no ɗum wonirta a nasta ɓe windi utilisation batterie nda mi waɗanta en alama on geta alama kuje watta ba blé ɗo ha chatol ɗo ɓe windi utilisation batterie se a nata dow majum banni ɓawata nati dow majum déjà mi tammi on daari no ɗum waddaniyam jotta fu banta mi mati noon mi fotami mi holla on mi cappana on kujeji boɗejum ɗo mi holla on deydey no ɗum woniri amma to on daari dow ɗo to on daari dow ɗo on giyan miɗo mari batterie am ɗo mari 67% mi tammi on daari 67% batterie am woni jotta nden bo to on daari saragal jungo am nyamo ɗo déjà ɓe kolli mi utilise ɗum komi charge téléphone man waddugo jotta ɗo mi utilise ko watta 7 heures de temps awa 7 komi utilise waddugo jotta diga komi charge téléphone man ça veut dire diga mi débranche téléphone man ɗo fajira 6 heures mi débranche téléphone am waddugo jotta ɗum 7 heures de temps jotta bo miɗo wolwana on ɗo miɗo waɗana on vidéo ɗo mi andani mi tammi publigo vidéo ma ha YouTube kam mais jotta miɗo hosa screen vidéo ɗo ɗum 13 heures ça veut dire 7 heures de temps komi charge téléphone am ndagal seeɗa am jungo nyamo ɗo ɓe kolli 13 heures restant deydey awa noy lutti ko téléphone ma batterie maga bo timma lutti 13 heures de temps awa 13 lutti deydey batterie ma hedde ko timma ça veut dire to waɗi awa 13 ɓeddi awa 7 ça veut dire awa nogas téléphone am ɗo to charge nga to miɗo naftira be maga nga waɗa awa nogas hedde ko batterie mai timma mi tammi on daari to ɗon a famata keyo noy jogago sembe batterie maɗa min téléphone am ɗum awa nogas watta mi an bo a faman ɗum awa noy nga watta mi tammi on paami to a dirtoke ɗo jotta a yiyan application ji ɓurduɗi yarango ma connexion na connexion mi yiɗi wigo batterie a laari arande ɗo nda ɗum deydey whatsapp nda ɗum mi tammi a laari gb whatsapp hanga ɓuuri yarango yam batterie nga yari ko watta 12% mi tammi on daari 12% miɗo waɗana on alama mi tammi on ɗum giya tokki man ɗo c'est whatsapp business hanga bo nga yari 4%. tokki man ɗo c'est hausa radio ɗum yari 3%. tokki man ɗo c'est facebook ɗum yari 2%. tokki man c'est face apps ɗum yari 2%. c'est statut saver 2%. c'est youtube 2%. c'est application ngel ɗo hangel ma 2%. c'est youtube studio yari 1%. to ɗon deydey a famata application ji mai ɗo deydey no ɗi jarirta a fama no application wanga ɓuuri yarango ma connexion to na connexion mi yiɗi wigo batterie se on jafo mi wowi wigo connexion kanjum waɗi miɗo wofa miɗo wiya connexion batterie mi yiɗi wigo to ɗo an to a wari a tawi application ji goɗɗi ɗi a naftira be maji ma nden a tawi ɗi ɗon nder liste application ji ɓurduɗi yarango ma batterie nayi wala nafu maji illa se a wila ɗi tan a désinstalla ɗi e noy to a yiɗi a désinstalla application ji man a wari a tawi banni gam ko waɗi min mi désinstalle application ji jarane ɗiyam batterie gar are plan fo kanjum waɗi en tawayi ɗi ɗo an bo to a wari a tawi ɗi banni may no a watta ha itta ɗi to waɗi haji a itta ɗi exemple supposons que jotta ɗum face apps ɗo hangam ɗo yaranayam batterie sei mi wara mi mema dow maga nanga ɗo mi tammi on daari sei mi mema dow maga tan ɓawa to mi memi dow maga ni nda ɗo mi tammi on daari ha maɗa tawn alama ɗo holli alama désinstallé mi désinstalle application may ɗo to mi memayno dow désinstallé man banni ɗo ni mi tammi on daari mi ƴamiyam voulez-vous désinstaller cette application to mi wi memi ɗo ok ɗo ni mi désinstalle application may tan mi ittinga téléphone nam to min miɗo naftira be maga mi wala haaje désinstalle wugo nga an to a tawi application ji ɗi jaranayi ɗima batterie mere gal arrière plan ɗo on deydey a tokkata a wara ha désinstalle application may ɗo ni tan min paami sakiraɓe ɗon deydey tindinore hoyne nde a tokkata a laara application ji ɓurɗuɗi yarangoma batterie nden bo a désinstalla ɗi e ko nandi be majum mi tan mi tindinore may ɗo on paamide ma bo mi wiya tindinore may ɗo miɗo yelo nde famake gam may ɗo on jarama sakiraɓe deydey ko larani jawabu ƴamol ngol ƴamɗen en mbi en 2017 coupe d'Afrique pijadum ha lesdi Gabon ɗum pays toye on remporti deydey coupe d'Afrique may ɗo ɗum ɓe hoosi coupe man ɗo en mbino arande man Cameroun c'est Algérie c'est Égypte jawabu labɗum manama jawabu latti ɗum sahihi ɗum lesdi Cameroun hayri on hoosi coupe d'Afrique pijadum ha Gabon en 2017 deydey ɓe winduɓe Cameroun miɗo martina on kefti ɓen winduɓe Algérie ma bo Égypte miɗo martina on keftayi gam may ɗo miɗo yelo on tammi heftugo ha deydey ƴamol meɗen ngol tammiɗen waɗugo yeeso on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna sey ton fotti ha vidéo tammingol warugo assalamu aleykum.